الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد bandiraɓe julɓe e heɗotoɓe radio tulde dubango e onomuɓe ɗiɗo groupeaji whatsapp groupeaji andu annabima on calminama on juurama on mantama en mbino so Allah haaji en jangtota ko Darsou e siratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam andu diine ma ha kalen ko Allah jangte makko e Qur'anul Karim defter teddunde a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وما كان لمؤمن ولا مؤمنة وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر bandiraɓe julɓe Allah tedduɗo o yiwodanani julɗo walla mu'min debbo e gorko so Allah e nelaɗo mum ñaawi ñaawore cuɓoɗa ko wona ñaawore Allah nde la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah rutti o wi on gofɗo Allah e nelaɗo makko o majji majjere mawde e feñƴe oɗo gorat ko al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dañi ɗum noon andumo ha jiɗamo korsinamo sa yiɗimo al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil neɗɗo fof koye diine bandu mon ƴewmo mbaɗɗa guiɗo so tawi ko guiɗo ma jiɗamo korsinamo o jaramma ummade dow suyama assalatu khairu minan bandiraɓe julɓe koye sira makko gonɗen en kaali arabeɓe no mbano en kaali aduna wano enen ko ɓoyani 1700 1600 en coggama mbaɗeɗen batoji jeeyeɗen no faring no tamate yeyrete ni no guerte yeyrete ni heɓe men ko julɓe gonno jeehi Amérique gonti toon chrétien ji ɓeɗo maye geeci ɓeɗo rekoñe ñaami ɗumen ɗum woni an ɓiyam an miñam janggo roots Alex haale ha ganda hoore ma paama diine ma la ilaha illallah muhammadou rasulullah ene mbino hanki dewle mabɓe no mbayi softe golle mabɓe no mbayi softe jibina ɓinguel dewel ubba ɗum kula gacce fijirde haaletake riba haaletake wargo haaletake deyre ala teyre ala wiyama fijirde kam ɗum kam ko tammatul kubra ne famɗi mo wattani ɗum kono noon al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam cuɓaɗo o meeɗa wadde ɗeɗo gueɗo bandiraɓe sehilaɓe woni gaynako diftugo waɗi o wi sehil makko ƴewnam baalam mi yaha mi heeɗo kolli gonɗi diftugo to mi heeɗo diftugo o ɗaani ko janngoye mum o fini o ya an a yahata ha diftugo a hetta ko musique o ɗaani ha weeti ko nangue findinimo bandiraɓe sehlam ko denaɗo ko cuuraɗo al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam nde kaaba mahtade goto e bammakko men omo ƴetta tuufeje omo ƴetta brikaji wimo ƴetta wudere ma pawa e walla ma pawa hen tuufere hade ma gañade o suuti wudere makko o fetta passe o ya tellin wudere ma nde an ka cuuriɗo ka cuurowo an woni al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe sehilaɓe o jooɗo e less lekki o wonde maysara chrétien goto yimo wi bandiraɓe julɓe hol o kam hol oɗo jooɗi less kiɗo lekki oɗo ko annabi kiɗo lekki jottake sona annabi bandiraɓe sehilaɓe aha oɗo woni al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mbiɗen société jahile ko fijirde wonno toon rimɓe ne pijanno ɓuuri bonde no koɓe gona rimɓe halfonoɓe ɗon ɓuuri bonde bandiraɓe sehilaɓe nde nela sallah sallam waɗi fatu Makka o neddi rewɓe julɓe omo bayi oɓe o yimɓe pijata ɓe gujjata hindi joom suuɗo Abou Soufiane o ya rasulallah yiddimo no fija la ilaha illallah muhammadou rasulullah ɗum ɗo ko hadde duuɓi temennayyi woni dimo woni kullu Allah mo wona kullu Allah wona dimo ko jiɗɗa fof gona sa mantama sa yiyama sa weltama sa beytama sa hulani Allah a wona dimo an e seyɗani kon guiƴiraɓe wala halo wala quwata illa billah en hulɓini bandiraɓe sero jahilankagal hadis Amr ibn Shu'ayb e taniko waji goto ane foɗɗire ɓiɗɗo e temps islam o ya rasulallah o de ko ɓiyam mi meeɗi fijjide yumma ko temps jahiliya la ilaha illa nelaɗum oppo ɗum ko dawa jahiliya kanko ala ɓiɗɗo ko leeso jeeyi ɗum bandiraɓe sehilaɓe on piƴƴo o haɗama ko yiɗi ko bandiraɓe sehilaɓe hadis Saad ibn Abi Waqas e Abdou ben Zoma
eɗen gandi ɗeɗo geɗe fof bandiraɓe sehilaɓe itti ɗum ko diine almustafa sallah sallam ɓiɓɓe en gatti jettima ɓiɓɓe ndeysan goto men ɓiɓɓe men ko keeñe men jahoje leydi eɓe korsino ɓiɓɓe mabɓe bandiraɓe sehilaɓe eɗen jejjita hindu wi dimo fijata bandiraɓe sehilaɓe kono noon ɓiɓɓe worɓe eɓe jiɗɗumen ndeysan so haare waɗi mbala eɓe daña renfort ɓiɓɓe rewɓe ubbe enen guuri hade gacce ɓe ƴetta ɓiɓɓe rewɓe bedda ɗum e boyli bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo fof waɗi tati jahiliya won hen so ciftori ɗum gona e woyde ndeysan won hen mbara ɓiɓɓe men rewɓe saabu hulde ɗumen wasde Allah wi wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuquhum wa iyahum ayaji ɗiɗi gadi nahnu narzuqukum wa iyahum narzuqu wa iyahum fof ari bandiraɓe sehilaɓe hoto mbaɗe ɓiɓɓe mon e hulde on wasde minen ñamminta on Allah ñammintima Allah rokkatma ndeysan ene yurmini bandiraɓe sehilaɓe ko oɗo alhaali ɓe gonno hade almustafa sallah sallam ko faari hakkude neɗɗo e mawnum e leñol mum ko oɗo hadis unsur ahaka zaliman aw mazluma wallu bande so tooñi e so tooñaka fof so bande ewnima a andatani holko kewi a ƴetta silam ma kaɓeɗa ha harande gasa mbiya holko kewi hol toñƴo holko mbiyaɗon kono nela salah sallam ari nde o wayli oɗo concept umi ya wallu bande so tooñi e so tooña ɓe mbi ya rasulallah so tooñi noon oy so tooñi mi guittamo e tooñangue bandiraɓe sehilaɓe wandu balle so tooñi e so tooñama fof jawdi mabɓe koye heege ɓe gonɗoɓe kodi ko ladde tuula heela ɓe mbawa dañde eɓe jogui commerce kono commerce o wawa yuɓɓude hol sababu ko haareji leñol kaari en yane leñol kaari en leñe ken ɓeɗo kaaɓi duuɓi capanɗe nayyi saabu ngeloba bandiraɓe sehilaɓe rewɓe kefte yummiraɓe kefte rewɓe kefte koye oɗo alhaali wonano kono noon jambaragal ne wonno ɗon ɓe mbawano dañde alhaali ɓe ndeƴa eɓe mbaɗa commerce sona e lebbi nayyi e hirande lebbi jeetati koye haare wona bandiraɓe sehilaɓe so ashhurul hurum ari ɓe natta habde eɓe gandi ɗiɗo lebbi ene korma dhil hijja wa dhil qada wa muharram wa rajab bandiraɓe sehilaɓe ɗiɗo lebbi nayyi ko nden ɓe dañatno jaam ɗum noon sen ɗoftaki al mustafa sallah sallam en dañca jaam koko alma on wi ko oy so mouhammed al mustafa sallah wonno ɗo henne mo réglo probléme aji aduna ɗi fof taw eɗen mbaɗanamo kaskafe o sowa yardata o bandiraɓe sehilaɓe holkoɓe jeeyanno guri ñobbaɗi en hen saji ɗum ɗo ummo yaman ɗum ɗo ummo siri bandiraɓe sehilaɓe ko heege wonno neɗɗo heega hayɗa ha ñaama jiiba ha ƴetta laral nguru bandiraɓe sehilaɓe socca ɗum ha laaɓa una ha ɗigga waɗa hen ndiyam yara walla waɗa hen kosam seeɗa yara kono noon eɓe jogino jikkuji moƴƴi kadi goɗɗi woni suusde e teddugal e hottude koɗo goto e mabɓe ene maaye jangol ngara e mum ala haydara sona ngeloba mo aɗa woni koɗo jippoɗamo kanko e ɓesgu mum ɓe ngala sona ngeloba ba o hirsa ngeloba ba o hotta koɗo makko la ilaha illallah muhammadou rasulullah enen gandi hatimen taye safana ɓiyi ko debbo omo ya hajji omo jogui mbaɗɗumo makko ngeloba makko wodi poɗɗe makko wimo ye woro ye siro ye woyyo o jippe ngeloba ɗum o ƴetti ngeloba ƴettu puccu o yaari koyɗe bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo koye jikkuji mabɓe jeeɗa ɗum waɗi ɓe gona koye wassorade sangara saabu sangara wiyete ko karam wiyete ko teddugal ɓe jara sangara ha mandira ɗum waɗi aya jippin koɗo qul ya ahel kafirun la abudu ma ta'budun gore sahabaɓe ene jangga ɗum o jiiɓe ɓe mbiya wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun sahabaɓe jarano sangara aha Allah ari yaltiniɓe e niɓɓere addi ɓe e leeral ɓe kersani hen sa wonno e bonande aɗa wonno e fijirde aɗa wonno e jaahi Allah hokkima leeral a ruttima e din a weldite Allah hoto hersu hen mbiyata ko ya rabbi lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil mali wa ladumul afal hoto wi anne kayne sa yiyama hoto hul hen ko Allah fewnuma jetta Allah beltoɗa hen la ilaha illa muhammadou rasulullah Anas ibnu Malik o yitto Abou Talha o wonno omo seroɓe sangara nde aya o jippi hal antum muntahun on goppi sangara o wi madina wonti beeli sangara rufa ha beeli battiyade ndeysaan taw ɓe tampi ɓe natti yidde sangara ɓe natti yidde wofde Allah ɗum waɗi Fudala nde werti debbo mo yewtitino o mi Fudala comment vas-tu o ça va très bien o et aujourd'hui non il y a plus d'aujourd'hui diine heedi hakkunde men hankati min mi ashhadu an la ilaha illallah mi wonta fiji mi wonta fen mi wonta wujju bandiraɓe sehilaɓe woni Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiy idha ja'aka almu'minat yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznin ɓeɗo rewɓe julɓe so garema eɓe mbayima ko adi fof ko shirk ɓe pijata ɓe gujjata so tawi gorko ma noon ko boroɗo noon itte kalis makko ñammina ɓiɓɓe ma aha ko nelaɗo noon wino Hind jomsul Abou Soufiane debbo nanno ɓiɓɓe ɓe gorko jeeya ñande dan o liggirte ko enɗi makko ɓen ɗon fijoɓe mayɓe ɓe tubani
ko doccete kubbata e les mabbe bandirabe sehilam on goppo jom suudu mum omo fijoyo nyande darnge tew adde ofngu omo nyaama dum lalaade yimo tew bennugo didango nan o oppi dum sabu o oppi ko dagna dum wadi on non gorko desdo so fiji so nangama o warete hol sababu o tottama ko dagi yo nyam o sali o jettey ko ganda dagaki suka mo su ara resde on fiete ko laabi capan jeeta boggi capan jeeta islam ko yurmede won don aha ko gacce ko ƴiƴe meje ko dunduji won don bandirabe sehilabe dum non nelaado wasimo rewbe hoto gujje hoto pije hoto pene hoto jamfode ngare cuuren koymen Allah sura en on ji diina on wano hade al mustafa sallallahu alaihi wasallam arde subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin